Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jamma Bela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo yewtere nde ngonnoɗen e dow mum e nder deftere wiyeteende Keerol nder ngesa, nde musidɗo Ceerno Idrissa Alpha Sow. Takko muurni kaala mum yalti. Naange ina wuli haa ina amna ɓiɓɓe mum, kono alaa e sago o yaha jooni. O waawaa fadde haa ɓuuɓna. O yiɗaa ɗum leelta, te golle goɗɗe ina padi mo. O yetti jeere, o fayi mbayla. O tawi baylal ina heboo uddude mbayla mum, ina ñaltoya. Baylal yii mo, wi: "Ii, e Takko, aan ko yaari naange koy? Mbele ko jam?" Takko wi: "Ko jam ɓolo, ko haaju keñoraaɗo tan." Takko fooɗi caɓal kaala mum, fiɓti heen fimde, o yaltiri toon tekkere ina fiɓi huunde, o fiɓti tekkere nde, o fawi ɗum e dow taabal yeeso baylal. Njalbeendi fiɗi baylal e ɓaleeri gite, o ruuɗi, o fooɗi tekkere nde, o abbini nde e ɓuuɓri. Takko wi: "Ɗum ko kootone am, ko mi jiɗɗo yeeyde ɗe." Baylal wi: "Ɗum dey ko jaakre mawnde addata ɗum. Yahde haa ina yeeya cuɗaari mum, saka noon cuɗaari mbaandi ni." Baylal naamndi Takko ko addani ɗum wiyde ina yeeya kootone mum kaŋŋe. Takko haalani mo ko mbele ina yoɓana taanum jaŋde mum. Takko fillanii mo fof. Ɗum muusi baylal, kono o alanaa ɗum feere. Ɓe ɓeti, ɓe nganndi no foti e cuɗaari ndi fof jarata. Baylal wii mo: "Janngo so Geno haajii, nde ngarɗaa fof, ma taw ɗo kaalis ma." Baylal ko gorko nuunɗuɗo, baawɗo meccal mum. Kala ko tafi yeeɓete. Ko ɗum nii rokki mo nde innde. Ko ɗigginde mo meccal makko e geɗe mawɗe ɗe o waɗata heen ɗe, yanti e hoolaare nde yimɓe ɓe njogii e makko nde. Ko ndeen hoolaare saabii yimɓe heewɓe so cokli yeeyde kaŋŋeeji mumen walla kaalisaaji mumen daneeji ko to makko ngarata. Ina famɗi mo anndaa baylal e wuro ngo. Ko mbayla makko woni jakka jeere nde walla nii leegal ngal fof. Nde ngarɗaa ɗoon fof, a tawat ɗoon yimɓe haa keewi. Arooɓe mbayla baylal ɓe, gooto heen fof won ko addi ɗum. Won heen ko haaju tiiɗɗo addi ɗumen. Woɗɓe ɓe ko arde yeewtude e diwtinaade walla yiɗde yiyde tafngooji kesi ɗi baylal yaltini, mbele ina ndaña heen walla ina ndañana heen suhaaɓe mumen. Baylal jeyaa ko e ɓurɓe waawde fentude tafngooji. Tafngo ngo fenti fof, o rokkat ɗum innde welnde tawa ko e Pulaar. Ko ɗum saabii tafooɓe woɗɓe wonɓe Muritani e wonɓe leyɗeele catiiɗe Muritani ɗe fof ina ñeemtina tafngooji makko. Takko arti ñande wiyanoo nde. Baylal limi kaalis makko haa timmi, totti mo. Takko dardartaani boom. O ummii ɗoon, o fayi galle Ceerno Joob. O yetti, o noddi oon, o wii ɗum yo hiiso njoɓdi hitaande nde, holno foti hawrata. Ceerno Joob hiisi, haalani mo. O limi kaalis haa timmi, o totti ɗum. Njoɓdi hitaande kodda adannde e collège. Lebbi jeenayi jaŋde, njoɓdi majji o tottiri laawol gootol. Hay heen mbuuɗu waalaani ladde. O bannge kam selli. So Geno haajii, hikka kam ma kodda janngu, ma o naat collège, ko arata ko kadi ko Allah jogii. Janngo e mum, Ceerno Joob dawani collège law, o winnditi kodda e rogere arwaniire e doge hitaande adannde collège. O ummitii toon, o selaani hay nokku, o fayi galle Kodda en. O yetti, o udditi kartaabal makko, o yaltini toon kaayit, o totti Takko. O wii ɗum yo mooftu kaayit o ɗo tiiɗi, sabu ko kanko seedoroo wonde Kodda yoɓii hiraande nde haa timmi. O naamndetaake hay mbuuɗu haa hiraande nde gasa. Ceerno Joob yaltini kaayit goɗɗo, o totti Kodda. O wii ɗum ko tuugnorgal sahaa, ko heen ñalɗi janngeteeɗi ɗi ngoni. Ceerno Joob weltini Kodda, firjini ɗum nde jokkata tiinnaare. O wii ko yontere aroore nde puɗɗotoɗaa so Geno haajii. Pennda nani nanalla ka. Pennda woni yummum Kodda. Wiyaama Kodda dañaani winndaade e duɗe laamu, haa ko ɗum saabii ko maa taani ko yeeyi cuɗaari mum yoɓani mo jaŋde makko. Ɓernde Pennda boni. O haalani joom galle makko. O ñaagii ɗum yamiroore mbele omo yaha Nouakchott salminoyde neene makko Takko e ɓiyiiko. Joom galle makko wii mo yo muñan ɗum ɗo e yontere mbele heblana mo laawol makko. Nde tawnoo joom golle makko kañum ne ko ɓesɗo, kadi golle ɗe njaaraani noon fof. O membi banngeeji fof mbele omo dañana mo ɗo ñablini Pennda ko waɗi njoldi e ko yettori e koreeji mum, kono o dañaani. Omo neenoo mbaalu, mbaalu ngu ina jibini ɗeen balɗe, o felliti yeeyde ngu kanko e bortel ngel fof. Ko heɓnoo heen ko fof o totti Pennda, yo yoɓ heen njoldi mum, ko heddi ko yettiroyo. Pennda fini, dawi faade rewo, hakkille ɓernde ina pecci. So miijiima to fayi to, o welto, sabu omo anndi ma o yii toon yummakko Takko e afo makko Kodda. So miijiima to ummii to, ɓernde makko daro, hakkille makko awa, sabu omo woppi toon joom galle makko e suhaaɓe makko. Ko pecciiɗo, ngu ɓesngu nani rewo, ngonngu ngu nani worgo. Yolnde hakkunde rewo e worgo ko yolnde ñaande, sattunde taccude. Ko ɗum saabii Pennda ina wayra yahde rewo. So a taccii keerol ummaade worgo faade rewo, ɗo laana joofiri fof, poliseeji keɓɓoto yimɓe ko gila ƴeeŋtaani. Ɓe ndoɓindoo kayitaaji wonɓe e laana ka ɓe fof. Ɓe njaada heen, ɓe keɓa nder birooji maɓɓe eɓe pata. Kala garɗo ƴeftude kaayit mum, ɓe puroo ɗum, ɓe ngijoo ɗum, ɓe naamndoo ɗum naamne ɗaayɗe. Ɗum fof ko mbele wooda ko ɓe keɓi e mum. Ɓe njawaani 100, ɓe kawraaki million. Ɗum ko tekkere tan, sabu ko ɗoon ɓe puɗɗoto, ko ɗoon puɗɗotoɗaa e maɓɓe, kono on ceertataa haa nde naata Nouakchott. Hakkunde keerol worgo e rewo faade Nuwa, ma dartin e laawol fodde kile 9 haa 10. Hakkunde polis, sandarmaaɓe e duwoñeeɓe. Heen ɗo ngarɗaa fof ko mbele njoɓaa nde ɓenna. Kamɓe fof ko ɓe sayaaɓe. Mo njiiɗaa heen fof ina ŋaaɓi hunuko, ina lifi ɗemngal, ina radda ko maɓɓi. Nde tawnoo ko ɓe ñaamata ko laaɓaani, ɓe ndonki seerde e joote. Ɓe nguuri koye doole janane. Ko ɓe tooñooɓe, teettooɓe kaahe janane. Ɓeen ko laytol e layti laamu tooñannge ngu bonɓe njuɓɓini e leydi Mauritanie. Pennda ñalli yonkaade e nder werla. Laabi bonɗi ɗi peewnetaake. Won heen nokkuuji koko heli ina asi haa luggiɗi. So werla yolɓiriima heen, jolnooɓe e mum ɓe cuutoo haa koye mumen mbuɓɓoo e mbaara werla ka, ɓe ndenkitoo e jonle maɓɓe ceekiiɗe haa jamɗe corti. Won ɗo ngarataa Tawa ceenal ina weɗi haa ubbi godoroŋ o fof haa majji. Ɗum ne ko ceenal ɗaatngal koyngal. So werla ardii heen doole, ngal weddoto ɗum haa ɗesa yanoyde oya bannge e laawol gonngol. Ɗum ina heewi jibinde pelɓondire werlaaji e laabi ɗi, jiidaani noon e jawdi paltoori e kala sahaa. Gelooɗi e bamɗi keɓa hakkunde kallu ndaro walla lelo ngona e fooynaade. Pennda yettoyi Nuwa ko jamma hakkunde futuro e geeƴo. Nde werla darii damal galle, Pennda jippi, Kodda e Takko maɓɓi e mum, kamɓe tato fof ɓe ngoyi. Ko Pennda heettoyi worgo ko, ko ngol woni laawol mum gadanol artude Nuwa. Nde bammum Kodda sanki, Pennda woni e galle o haa Kodda enta, watti dogde koyɗe mum. Worɓe heewɓe njiɗiino humtande mo, kono garɗo fof o wiya ɗum ko hakkille makko suwa arde tawo e dewgal, yo oon yaafo mo. Ndeen huunde nde juuti, Takko noddi mo, waaji mo, wi: "Ɓinngel am, ko goonga ko waɗi ko ina muusi, kono ko ɗum Geno haaji. Ndeen noon en njaɓrii mo ɗum. Maayde ko e aduna woni, ko ɗo tawɗen nde, ko ɗo kadi ngoppaten nde. Ɗum noon, ñaagoto-maa-mi tan, ɓinngel am, ko so a yii mo mbaawɗaa wuurdude, jaɓ kumane ɗum. Njaha kurtoyɗaa, ka cukalel tawo ko heewi nan yeeso ma. So tawii ko Kodda, yo ɓernde ma deeƴ. So Allah haajii, so mbiɗa wuuri, mbiɗa selli, ko minen ngondata, o waawan hoore makko." Pennda wi: "Mi nanii, a jaaraama." O gaynaani haalde, o ƴuri, o woni e woyde. Pennda wonti ɗoon e galle o hitaande, ina duusa Kodda, ina yeewta yaay mum Takko. Caggal ɗum, denɗiiko ƴami mo, o jaɓi, ɓe kumdanaa, o hurtoyi worgo. Gila ndeen ko toon o woni. Pennda ɓesni toon. Kodda ina jogii miñiraaɓe rewɓe e worɓe, ɓe jiidi yumma, tawa ko worgankooɓe. Ñande Pennda joftata Nuwa, kanko e Takko ɓe ɗaanaaki haa weeti. Hawri ko e nguleeki mbonki, ɓe mberti hakkunde galle, ɓe mbaɗi hiirde. Ɓe kabrondiri, ɓe irti bayraaɗi. Kodda heɓi hakkunde maɓɓe leli ina heɗo haa ɗaanori. Kamɓe ɓe keeri yewtude haa jenngi ɓe ɗaani. Kamɓe fof ko ɗoon e diŋiral galle ngal ɓe mbaali. Hawri ko e sahaa nguli, cuuɗi naatotaako, hay so a soklii nder suudu, aɗa ama naatoyde toon sabu nguleeki. So a naati e suudu, hay so ko hojom gooto mbaɗɗaa toon, ɓanndu ma fof sibbitto warñeende. Ko ɗum saabi yimɓe heewɓe mbaalata ko e diŋire galleeji mumen. Ko ma jamma o woɗɗoya nde weeyo ngo fuɗɗo ɓuuɓde seeɗa. Yimɓe hulɓe nguleeki ɓe ko ndeen dañata ŋofƴaade seeɗa hade weetde. So buuɗal yurmeende fuɗi, haa ngal tippi ciiñciiñji maggal e dow leydi, leydi ndi wona e yarde nguleeki maggal. Hade hakkunde ñalawma yonde tawa ndi ɗomɗiti. Nguleeki jokkondira hakkunde leydi e kammu. Pittaali ngona e hakkude. Yimɓe kullon fof ngona e soornaade. Takko ina yenana weeyo ngo ina wayli no feewi. So o miijiima e cukaaku makko ina wulatno, kono yettataako ɗo yetti hannde ɗo. Ko ɗum saabi kanko e hoore makko omo goongɗini ko haalatee hannde ko. Annduɓe e wittiyankooɓe heewɓe kollitii wonde ko aadee saabi ooɗo waylo waylo. Ɓe njoofi ko cuurkeeji bonɗi ummotooɗi e isinaaji kuɓɓooji jamma e ñalawma, ko huɓɓirooji ndeelam kuɓɓam, e cuurkiiji jaltooji, e solimaaji werlaaji, e ko nanndi heen. Ɗiin cuurkiiji bonɗi carotoo e aduna o fof. Ko kanji tunwini weeyo ngo, ɗi ñawni ngo. Ko ɗum addani ngo waasde mbaadi maggo, ngo wili, ngo jiiɓi, ngo majjira yoga e jikkuuji maggo moƴƴi. Ustugol puɗi e dunli e nder winndere nde wonaa sara e baylugol weeyo ngo. Dulɗi keewɗi lewaama haa wonti boowe. Ɗum fof dey ko ngam huuɓnude soklaaji aadee jooni jooni. Nokkuuji cukkunooɗi leɗɗe, puɗi e layanteeri, keewɗi heen hannde ko kuɓeeje toowɗe, koɗaaɗe lomtii ɗoon, walla isinaaji mawɗi, won heen kadi ko diŋire e fokkuuji pettetee tawatee ɗoon. Takko won ko teskotoo heen ko heewi. Omo heewi siimtande Kodda ɗiin nokkuuji, nokkuuji cukkunooɗi leɗɗe mawɗe ɗe, cate piilondirɗe haa waɗi mbaaraaji, layanteeje caña hakkunde majje haa wayno cuuɗi. Laddeeji jooɗnooɗi, cuurnooɗi yimɓe kulle. Ko ɗe leɗɗe e ɗi puɗi ñippannoo nguleeki hii e dow leydi ndi. Ko kanje palatonoo caafal naange ngal, ɗe kaɗa ngal wertaade e laral leydi ndi fof, ɗe ndanndandi e yarde nguleeki magge. Ko kanje kuurannoo ɓuuɓri majje e wertaango leydi ndi. Nde ñalla fooɗde ɓuuɓri, ene fooɗta e ɓale mayri. So jamma jofii, weeyo ngo ɓuuɓa, jokkondira e leydi ɓuuɓndi, pittaali poofa, ɓalli ɓuuɓa, aadee daña no fooftori. Ɗum fof hannde boni, aadee bonniri junngo mum. Etee nani jokki dartaaki. Laamuuji keewɗi, darnde mumen hare ngam reende weeyo ngo laaɓaani. Yoga heen ko kaalata ko e ko mbaɗata ko ina luutondiri no feewi. Heewɓe heen ngondi koye joomen ngaluuji en. Ɓeen ardiiɓe sosiyateeji mawɗi, tawa alaa ko kiilni so wonaa kaalis, e no kaalis o wayi fof, e no dañiraa fof, ko heddiiɓe ngondaaka. Ɓe semmbinirooɓe ɗe golle e suuɗnde walla e weeñde, tawata ko ɓe paamaani ko bonnata ko luurata, ko bonata ko luurata hay gooto e wertaango leydi ndi fof. Moni kala ina foti daraade adda ballal mum e ndee ɗoo hare. Caloɗen feƴƴere leɗɗe, loren leɗɗe, kala ɗo ɗe ngalaa, usten huutoraade masiŋaaji ɗoon ɗo mbaawɗen. Ndeen ɓe pinii, ɓe kacitiima, Pennda haɓɓiti saakuuji mum, o totti Takko e Kodda, moni kala ko addanornoo ɗum. O udditi walis makko, o yaltini heen misoor, ina fiɓi huunde, o weeɗi ɗum Takko. O wiyi, "Neene Takko, nanngu. Ɗum ɗoo ko cuɗaaram woni heen. Moftu ndii ɗoo. Kala nde cokluɗaa huunde, gila e jaŋde Kodda haa e haajuuji mum aduna goɗɗi, njeeyaa heen ko ina yona, kumtiraa haajuuji ma." Takko salii jaɓde misoor, wiyi mo yo moftu cuɗaari makko. Ɓe keddii eɓe nduñotira misoor. Pennda wondi waati, wiyi ko ma Takko jaɓa cuɗaari ndi. Takko jaɓi misoor o mofti. Pennda hafti fayi defirdu, woni e heblude no sagginiri. Gila Pennda ari, Takko foofti e golle galle. Ndefu, pittugol, lowjugol, fof ko Pennda heɓti juuɗe makko. Ko Takko wiyi ene waɗa heen fof, tawa o geñitiima, o wiyi ɗum yo woppu ko kanko waɗata. So Takko jaañiima, o jagga e mum, o wiya, "Mi aadanii Allah waɗata. So mi alaa ɗo, ɗum alaa ko mbaawmi heen. Kono so mi wonii ɗo, mbiɗa selli kay, a fonndataa kaatane, mbiɗa jooɗii." Ko nii Takko woppiti mo e golle galle, kañum faya e geɗe mum keeriiɗe. ɗoon balɗe, galle yeewti, kamɓe fof ɓe mbeltii. Kono Pennda ko goppuɗo golle caggal mum, joom galle mum e ɓesngu mum. Nde ñalawma mo arnoo arti, o waynii Neene Takko e afo makko Kodda, o fahri worgo. Kodda jokki tiinnaare, o watti hakkille e jaŋde makko he no feewi. Hitaande makko adannde collège waɗini mo ngartam mawɗam e njeñcudi keewndi. E kawgelaaji cakkitiiɗi, o heɓi toɓɓe moƴƴe, o seettanaa moƴƴi sanne. Kodda ɓenni faade tolno ɗiɗaɓo collège. Takko e Ceerno Diop mbeltii heen no feewi, ɓe cuusni mo, ɓe kirjini mo. Guurte mawɗe puɗɗi. Takko noddi Kodda, o wii ɗum, "Jooni tawde ko e guurte mawɗe ngonɗen, ar yaa Fuuta fooftoyaa toon seeɗa, kadi mbaylaa weeyo, wonaa toon hay so ko lewru." Kodda wii, "Yaay, ko kaalɗaa ko, ko miijo moƴƴo, kono yaay, miin won miijo wonngo ngo njogiimi. A majjaani geɗe ɗe ina cattunoo, kono jooni woni ko e ɓeydaade sattude. Wiyde oɗon njeeya cuɗaari mon hitaande fof, oɗon njoɓana mi jaŋdam, ɗum yawtataa. Ko jooni fuɗɗiimi collège ɗo, haa nde ngasndanmi collège ko mi naata lycée, ɗum ko daawal juutngal. Miijam ko yiylaade golle, mi gollo haa guurte ɗe ngasa no fotiri fof, mbele wooda ko ndenndinmi. So ekkolaaji udditii, ko ndenndinmi ko, njoɓren ɗum jaŋdam, ko ŋakki heen fof, ƴeewen no ŋakkitirɗen. Etee guurte ɗe ina njuuti, jooɗaade fodde lebbi 3 waɗaani hay huunde, ɗum ina haamni." Takko wii, "Koddam, aɗa anndi golle mbeeɓaani, yanti heen kadi ka suka raw. Mi yiɗaa naata e golle jooni. Golle ɗe alaa ko ndañataa heen so wonaa tampere e ɓanndu ɗiggundu. Njoɓdi jaŋde ma, hoto soklini. So Geno haaji, ɗum waɗataa caɗeele so mbiɗa selli." Kodda wii, "Yaay, mbiɗa faami ko kaaltaa ko, kono golle njiɗmi gollaade ɗe muusaani. Miijiimi ko yaa haalan Baaba Malal, mbele omo ƴeftani e golle makko ɗe." Takko turi, deƴƴi ko juuti ina miijoo. Nde o turti, o ndaari Kodda, o wii, "Eey, mami haalan Baaba Malal." Baaba Malal ko koddiiɗo maɓɓe mo ɓe njokkondiri haa hakkunde maɓɓe waati no jiidigal ɓallingal. Ko gorko nuunɗuɗo. Baaba Malal jogii ko sartaaji bamɗi. Saret fof ko mbabba haa bamɗi ɗiɗi kaɓɓatee e mum fawe barigal. O jagga gollotooɓe, gollotooɗo fof o halfina ɗum saret e daaba mum. Gollotooɓe ɓe njaha mbalka ƴooga toon barille ɗe haa ɗe keewa ndiyam, coodana ɗe wuro ina njeeya. Gollotooɗo fof ko kaalduɗo e mum njoɓdi lewru. So lewru maayi, o yoɓa ɗum haa timma. Hay mbuuɗu mum ngootu waalta ladde. Leegal ngal fof ina anndi Baaba Malal, ina anndiri ɗum nuunɗal e suusde goonga. Ko ɗum ni addani Kodda jogaade makko hoolaare e yiɗde gollodaade makko. Kodda jooɗii balɗe ɗiɗi ina fada, taanum wiyaani ɗum hay dara. O anndaa oon koko yejjiti walla wonde ko suwaa taw o yiide Baaba Malal. Omo sikki tan so woodi wonde tawata ko jejji, sabu Baaba Malal ñallataa haa hiira tawa o rewaani galle maɓɓe salminde. Ɗo Kodda darinoo damal galle ina fooynoo, tan hawsoyni Baaba Malal ina ummii to juma to juuloynoo takkusaan. Kodda fayi e makko, ɓe calmotiri. Kodda fadaani ni haa sadi joofa, o wi, "Baaba Malal, a yii yaayam hannde walla hanki?" Baaba Malal wi, "Hannde mi yiyaani mo, kono hanki mi yii mo." Kodda wi, "Alaa ko haalan ma?" Baaba Malal wi, "Alaa noon. Tawata ko jejjitɗo, taane ko kelɗo hoore, kono mami rewɗo makko jooni." Baaba Malal e Takko ko denɗiraaɓe to bannge jettooɗe. Ko ɗum saabi eɓe cuusondiri, wonde fof duuɓi maɓɓe ina mbeesondiri. Baaba Malal yawti naatoyi galle Kodda en. O tawi ɗoon Takko, o bisma, o jooɗi. O wi: "Mi hawri e taane ɗo damal galle ɗo, o naamndii so alaa ko kaalanɗaa mi." Takko wi: "Ɓii dey wi ina yiɗi gollaade e gurte mawɗe ɗe. Miin noon ko mi calinooɗo, mi yiɗaa o naata e golle jooni. Ko cukalel, kadi golle ɗe ina muusi. O dañataa heen ko ina nafa mo, so wonaa omo salɓira ɓanndu makko e meere. Kanko noon, o holli tan ko maw gollo. O jammbiri ko o waawaa jooɗaade fodde lebbi 3 guurte, tawa hay dara o waɗaani. Jooni noon o wi yo mi ƴeewan mo so aɗa waawi naatnude mo e golle maa ɗe." Baaba Malal wi: "Ɗum ko miijo moƴƴo. A yii denɗi, kala cukalel jinngel nafde, so Allah wuurni ɗum, wonoyta ko mawɗo gannduɗo haaju mum. Kodda ko cukalel, kono fedde makko en nani ɗo ngollo haa heewi. Ɗum noon, woppu mo o gollo. Hay so ko janngo, so yiɗi omo waawi fuɗɗaade. Mbabba nani ɗoon e saret, hay gooto golliraani. Gonnooɗo heen o, koko hooti Fuuta ruumtoyde, ɗum ne ko mbabba moƴƴo haa maayi. Bamɗam fof ko kamba ɓuri ɗiggude. So arii, ma mi waddu mo e suhaaɓe ɓe, ɓe kolla mo golle ɗe, e no ngollirtee, o gollo haa guurte makko ngasa, ko heɓi heen fof ma won to heedani mo." Baaba Malal ina anndi Takko ko miskiino. Omo anndi nguurndam maɓɓe weeɓaano. So wontii kadi ko maa Kodda yoɓane jaŋde mum hitaande fof, ɗum ɓeydoto ko sattude. Takko wuuri ko e ndoolon mum, njeeguyel kal o yeeyata kal, ko heen o suuri kanko e taaniiko. Takko so fini, huudoto jeere, o somoyo kecce. Kecce woni lijum. O sooda carotte, nawe, batayse, suppome, patas, tamaate, basalle, kaani e ko nanndi heen. So artii, o yaltina taabal makko, o darna ɗum damal galle, o leema heen njeeygu makko, o wona e waɗde yaa ngarta hakkunde taabal makko e nder galle. O wona e golle galle, so coodoowo arii, eeroo mo, o ara o yeeya ɗum, so gasnii, o ruttoo e golle makko. So golle makko galle ustiima, o ara o jooɗoo, o huufa taabal makko. Ko ɗoon o wonata haa tuma caggingol bottaaje yonta, o naattina taabal makko nder galle, o naata defirdu, o wona e defde bottaaje. Kikiiɗe fof, so Kodda yaawi jippaade, ko kañum ruftoyta. Ñande Kodda leeli jippaade, so Takko juuli takkusaan, wirdi haa gasni, hocca horde mum gawri, o yaha to machine duuftoowo, o rufta ndi. So artii, o waɗa e barmi ndiyam, o yonnga, o woppa wona e fasde, o fooɗa conndi makko, o wona e yerwaade lacciri. Nde o gaynata yerwaade, tawa barme makko fasii. O fawa yulnde, o joora heen njerwaandi makko. So suurtii, o nokkitoo, o fusoo, o fada haa ɓuuɓa, o laalndo haa safa, o waɗa yulnde. So suurtii ɗiɗaɓol, o fawa yulnde makko, takkordi hoɓɓitoo, o dirta barme makko, o joña. So lacciri makko ɓuuɓii, o seɗa ndi haa ndi ɗaata, o hippa. So juulii futuro haa o gaynii, o yaltina horde makko lacciri, o fawa e taabal damal galle, o hiira yeeyde. Ko Takko dañata e njeeygu mum ko, ko heen fof makko fawi. Gila e luwaas makko, haa e nguura makko, koltu maɓɓe e ko nanndi heen, kono Allah ina waɗani mo heen sutura. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, Ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi, ƴeewen holno Kodda naatiri golle e nder guurte mawɗe ɗe. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.